sugu ngo wona hasard ko mérite sabu gonga ga jeeyami kono non kadi mbiɗa jeeyato neɗɗo sa kañum koko memmoto tan kono noon andi hunde fof umar en jogui no ɓurata yodirde hande so tawi mi wi mbiɗa waɗa deftere jaawɓe taw kay ko tawde mi jillani hay batta ko deftere jaawɓe mbimi so mbiɗa mawnin ɗum potmi mawnin ɗum koye nokku mo ganduɗa to ɓernde nde woni ɗo rewo e worgo jeeri ndi e waalo ngo fof taw no wawa ardude ɗon hande capital jaawɓe tan ɓurɗo mantinde biyeteɗo capital jaawɓe nder leydi Sénégal tawde wona Mauritanie ko leydi Sénégal mbiɗen ko olol jaawɓe nde won noon arɗo jaawɓe battidiɗo wattidi ko olol caggal mbiɗa haali ɗum e deftere nde nde ɓe tacci nde ɓe gummi banggue élègue to e saaha nde koli teŋella ari ɓe kaaɓe muɗum golwole kewɗe ha koli fooli ɓe cari ɓe payi Saint-Louis ɓe payi partout hankkadi ɓe jeehi bon ɓe gadi jooɗade ko olol ɗon arɗo mabɓe battidiɗo wonno guure kewɗe hande taweteɗe e nder leydi Sénégal ha Gambie ha Mali jalti koye olol wadde olol woni wuro cosaan e nder jaawɓe heddi ko wuro ngo hayso tawi ngo ƴellitaki walla ngo ala hon cadre uji walla ngo ala hon ngaluji on yo en paam kadi pamminen yimɓeɓe guure keddiɗe baɗɗe alɗuɓe baɗɗe cadre uji mawɗi yoɓe paam asli o ko olol donc jiɗɗen ruttinde golle ɗe ɗon kono kadi e andinde yimɓeɓe wuro ngo hon barke wone mum barke on ɗon noon ko barke ɓooyɗo nde won noon mi haali ɗum ñande hen mbimi jaɓɓugal ngal mbaɗanɗen toon ngal dañƴen toon ngal hono maggal Cheikh Oumar Foutiyou Tall jaɓɓanomo ɗon Fouta fof rendi ari jaɓɓi ɗon Cheikh Oumar kono nde Cheikh Oumar ɓenni kadi Cheikh Oumar wi accirta noon waɗi ɗon juma o diidi ɗon juma o nan ɗon ha joni enen fof en jii juma o caggal nde Cheikh Oumar ɓenni e saaha Alaji Mamadou Saydou Ba nde yonta e saaha mum nde yimɓeɓe fof dirata ene paye mum nde e on saaha kadi Alaji Mamadou Saydou ari olol jaɓɓa hono jaɓɓugal Cheikh Oumar jaɓɓano ɗon ngal firti wuro ngo ko ngu wuro barkingo no feewi kadi ko ngu wuro ngo ganduɗa angu yoola tawde angu yoola noon hay so tawi en mbawa yoltudemo en ngala kalis o en ngala ɗum ɗo eɗen jogui kam laabi nde won noon eɗen jogui jokkodire e presse o foof en jii enen fof ɗeɗo balle haymo andano olol to heedi Allah newni ɗum andi ɓe natiri ko par GPS uji ɓe kañumen ko banggue radio ɓe ko télévision ngaji mbaɗi feere ha gandi olol to heediri wadde firti tan ko yidde wiide ma Oumar addani en wadde toon goo wuro ngo ko wuro asli ɗiɗi wuro ngo ko wuro donago tati wuro ngo koko yolno eɗen jiiɗi beele ngo yolto kono ko cohluɗen hen ko fof Allah newni ko ɗum woni sababu mbaɗɗen olol lancement o waɗi bandiraɓe hewɓe gaari e tawtorede no mbiɗa ni yimɓe hewɓe gummima bang yo bang hande yimɓe hewɓe gandi ene woodi wuro wodgo e dow leydi ndi taw koye leydi Sénégal ene wiye olol jaawɓe yimɓe fof gandi ɗo wuro ngo woni ko sababude e Allah e maɗa e ñalawma o waɗi gasi holno ɓetirɗa ñalawma o garal yimɓe ɓe e lancement o no wayni so tawino a janggatno ɗum a firnatno yimɓeɓe holno jiruɗa ɗum en tant que bannoɗo organisé ñalawma pattam lamo baɗo dani holko kalanta bandiraɓe jarama Oumar mi mbiyatmi ko ñalawma o en keeɓi réussite total temedere e nder temedere saabu goo wonno yaani meɗen ko bandiraɓe men ɓe enen jaydiyankoɓe en kawru ande enen hay goto men kaalis wawa déplacé nawa ɗum nokku nawata toon neɗɗo o tan ko yidde mum e fasnademo mo wondi o wadde en paami dendagal jaydiyanke gonnoɗo e nder leydi Sénégal tawde ko ɓiɗɗo pullo ari hawrude oɗo événement deuxièmement en jii mobilisation baɗɗo toon o mi wiyani hono mum meeɗa wadde e nder leydi Sénégal kono wayri surtout noon tawde wona président arata wona ministre wona haydara ko simple tan mo ganduɗa ko citoyen hono no heddiɓe ni arde daña mobilisation baɗo ni donc mbiɗa wawi wi ɗum ɗo hayso tawi ɗum meeɗi wadde toon ni ngal ɗo kadi ngal ɗo pottital ko pottital manggal e nder pottite ɗe kono golle ɗe noɗe juɓɓinira ni to banggue cadre professionnalisme eɗen mbawi ɗo en keeɓi ɗum temedere e nder temedere wadde ñalawma o enen ko ɓennoɗen e makko ko coyninɗen e makko en keeɓi temedere e nder temedere woni 100% o nde yimɓe gaari e wuuro e won manquement ji ɗi ganduɗa yimɓeɓe tawi ɗum manan e wuuro ngo kono e nder ñalawma o waɗi manan ɗaɓɓade
ummade e hoɓɓe arɓe ɓe ni faade autorité ji garnoɗi manan tawtorede wuro ngo de wonko manka beele won promesse uji mbaɗaɗi ɗon gartam femde e wuro ngo. Jaram Oumar ay ko ɗum woni sababu neɗɗo so tawi hamme haali ɗum ni tarikaji men bindenen koye men nde wonno honko ganduɗa ɗo ɗum fotano yaltude ɗum wawi ɗum wasde yaltintan ko an bindana hoore ma tarik ma ɗum ɗo e koko ubbono aɗa yiɗi ɗum yalta jaltina ɗum ko an tan wawno waɗan ɗum hoore ma. En jii yimɓe hewɓe kaali toon caɗele wuro ngo ko wayno hamme Amadou Ly en ko wayno Ousmane Makkali en ko wayno jaafoɗon Abou Gaye e ko nandi e Abou Sy ɓe kaali toon haala caɗele wuro ngo taw wona ɓiɓɓe wuro ngo mbiɓe yoɓe kaal caɗele ɗe kamɓe tan gari ɓe guuri e wuro he jamma goto ɓe jii saɗede wuro ngo foof ɓe dari ɓe kaali taw ɓiɓɓe wuro ɓe kaalani. Caɗele wuro ngo ko ndiyam, caɗele wuro ngo ko courant, ɗum ɓe kaalana kadi ko ɗum ni parrain mawɗo woni Moussa Sow ko ɗum woni ko haalana goytali yimɓe fof goytimamo ɗum kadi Allah newni e nder jonde nde o wonima projet mo ganduɗa ko 50 millions taw omo wawa waɗande ɓe réalisé courant e wuro ngo heeɓa kono kadi haɗani gartam ɗam haɗani wuro ngo tan saabu nawri wuro wongo nanɗon ne wiye Hudallay o wima waɗanɓe courant nawri wuro wongo nanɗon ne wiye Dumga Diawɓe o wi kadi gon wuro kadi mo waɗanɓe courant ça fait guure tati ɗe fof keɓiri courant à cause de wuro woto ngo ɗum ɗon fof noon saabi ɗum ko deftere nde saabu so wonano deftere nde ene wawi tawa pottel ngal ɗon ma waɗ kono noon mi sikkani so tawi ene weɓiri hon noon kadi aɗa andi politicien kañum toujours ene yiiɗi vraiment ene itti jawdi mum waɗa kono kamɓene toɓe mbaɗata jawdi mabɓe ɗo ɓe jiiɗi feññinde ɗon koye mabɓe ko ɗum woni sababu eɓe ɗamini pottital bangal ni ma wat toon eɓe ɗamini ɓeeɗo yimɓe fottuɓe toon eɗen gandi ma aduna gas ɓe pottitani ɗon ɗum woni sababu aduna ko waylo yimɓe ko maayoɓe yimɓe ko ɗannotoɓe yimɓe ko ñawoɓe yimɓe ko nattoɓe wawtude fof nani hen pottital bangal ni so tawi Allah newnima heeɓi yimɓe waaɓe ni gari hen a pottat kala hen ko jinnoɗa haalde ko wadde hon promesse uji mbaɗaɗi toon kono ɗin kadi mbaɗama réalisé nde wonno hanki tan kanko Moussa Sow neeli équipe Sénélec yo ya ƴeewa nokku o meeto to nokku o fof poto ɗi foti dara inchallah eɗen dewiɗi ɗum ɗo une semaine so Allah jaaɓi no wawi so tawi programme o fuɗɗama en gartir ɗum kadi kollen ɗum yimɓe ganden programme o waɗi réussir. Émission men ari ha ɗo haɗanno o wasata e nder yewtere nde wonko jinnuɗa haalde taw mi namdaki ma ɗum wasata ɓe ganduɗa gummima ha caggal leydi Sénégal taw koye enɗam Diawɓe walla ni ɓe ganduɗa gona enɗam Diawɓe kono ko musidɓe munen gari e waɗɓe hen doole munen e kala konngol ngol ganduɗa caggal wasiyade e weltade e jaaru jettoruji pattam lami ɗi paroɗa e ɓe ganduɗa aɗa yiiɗi mana yettude ɗumen micro ngani yeeso ma min bellitima. Jarama no feewi e gonɗon wellito gaddotomi jarnade ko wuuro amen Aynumade gila joom wuuro o ha e almami o nde wonnoon kamɓe cembinimi kadi ɓe bellitimi kadi ɓe ballimi ɓe cembini kam no feewi e windude deftere nde kono ɓe parnorimami no feewi e jeeyede wuuro he ɓe tottimi yimɓe hewɓe tiɗɓe yo jaadeyam taw so tawi kadi ɓe jaadeyam ɓe jaadetatayam ko saabu Allah kono mi yetti bandiraɓe jayndiyankoɓe guilay onon hamme en e dendagal garɗo ene addi télévision walla garɗo ne addi radio garɗo ne addi big mum ene winda kamɓe kala en jettiɓe no hannirta ni nde wonno so wonano kamɓe eɗen mbawi wiide communication yettata ko ɗo yettiɗo en jettore keeriɗo faade e ɓesgu Diawɓe Oumar ɓe mbaɗi hen fayida mawɗo nde wonnoon ceerno Souleymane Amadou Diallo to Oolol e wondiɓe muɗum mbaɗi délégation nande kawam Idi Amadou Diawli en e wondiɓe mabɓe ɓe jeehi e guure Diawɓe dowruɗe ɓe kalani ɗumen eɗen jogui programme mbaɗo ni goto foof ɓeɓe gayi ɓeɓe jawdi ɓeɓe kaalisaji Oumar ɗum ɗon ko ballal tigui rigui nde wonno sa wi kew tan sa wi programme mbiya tew mbiya jaram mbiya ko nandi hen donc kamɓe fof ɓe mbaɗi hen jawɗele mabɓe ha programme o wawi wadde réussir ɓe to jaggui kalis mumen mbaɗi e deftere nde Allah waɗi deftere nde yalti ha laama no hannirta ni kono noon so tawi ñamde yarde alano fewata Moussa Sow itti kalis jonɗo wi ndehe oɗo halis kala ko fate ñamde yarde tinnuɗe coode kadi mankata mami addan on podium mawɗo mami addan on basuji
mami addan on sonorisation ɗum fof ko mbaɗɗum assuré e fodde 2016 taw ko siège uji ɗi ganduɗa wona siège uji jaɓɓiti tan ne kela ɗum noon kanko Moussa Sow en jettima on ɗo banggue no fewi en jarnima kadi famille ɓesgu Diawɓe o foof wadɓe hen balle mumen tidde kono jettor keeriɗo kadi faade e parrain meɗen parrain deftere nde nde won noon paamen Moussa Sow ko parrain wuuro ngo e leñol ngol kono Harouna Yaale Sambuldu ko parrain deftere nde kanko woni parrain deftere nde Harouna Yaale woni parrain deftere nde sabu ko Harouna waɗe deftere nde ko ganduɗa eɗen ji eɗen memi deftere so wiyama deftere addama ko produit woni ɗo Harouna Yaale soodi 50 livre 50 deftere o soodi o fecci ɗum e leñol ngol ɗum to o rokki fedde kisal ndungu beele wurguel ɗum to hokki olol ɗum to hokki o sari ha heewi en jarnimomo no fewi kanko coordonnateur piment eɗen mbiyamo noon eɗen mbeeɗi juuɗe men vraiment eɗen mbeeɗi juuɗe meɗen eɗen cohli o walla en saabu ko fuɗɗa ɗo ko kanko hoore makko mo andi ɗum ɗo kam wona deftere ko heddi ko muulaka ko ɓuuri hewde ɗum noon eɗen ñaagui yo waɗa hen jungo makko Oumar ha mbawen yettinde pandal de mbawen yaltinde ko heddi ko yimɓe e mbawa naftorade ɗum ko wona ɗum ko ɓesgu Cheikh Moussa Camara en jaarimamoɓe no fewi saabu mbaɗi fayidagal manggal Kiriri naaɓe kañum e koɓɓillo e joolol Diawɓe joolol naaɓe mbaɗi ko oto no worno luy gari tawtorede programme o ɗum noon ko wona ɗum ko en jetti bandiraɓe fof so tawi a limi tan a juumat ko en Poolel Diawɓe e kamɓene ɓe gari ɓe mbaɗi fayida mabɓe mawɗo yo Allahu lamɗo rokku en hawrude sahaji paaɗi haalan saɗi ko haala weeɓani Oumar so tawi woodi ko ngakki hen tan mi ñaguima bandiraɓe yafoy ko neɗɗo way noon kala momi haalani yo faam ko on gaddorima bandiraɓe Allah jarama on jarama yo Allah hokku en wattudnimo wuurbi Janibel Moustapha